ha ko to kala bo chitido fudima re te hente bo yen o ti television ma portable wala tablet ma sa leli tawoyam ton mi da hay hunde dada mi hen sabu dum ala ko buri welde o galle o chitido esal kajja en wonde ala sana amina en furo sukabe yo ko te kanyum nyallo yoto ko resto pari food wala grand place Suli, nyala hal de chan ko wada nani tum. Gida wada ko na alsan bo chonde ni kadi ala baa amal san mo horan kadi ala ko atta fada an kay an kay la horan la ndan ci rewli ah rafiyon mon ko Allah gidi wada ni no ko do yo e jon non to ay sa uno ko di no en kadama ko kadi su tawi ne ko ala horan Allah wadi ne fayi no dum horan o nat nat de fan bo wonde bo wonde tin ko ko wada dum banan le taw non quarta ko ne do horan fa hali defti hiddi do ganda ko ko ha e non ala wala de parce que Allah wi wo man dakala min dakala e so dakal mo ke bata wo e leuru ko wara ko dile tiddu e e watti na kilima wan dakal min dakala na ni e dum non wadde biya der wuro mi ara e rajina o jani salaré le corani be koy jamgo
am de wodo yi wodo yi la fuli way maro way way maro deser way rilum de am jan fodu Alhamdulillah.